gonga ni no mbiɗa hande woni balɗe manam lawol jettatugol ngol ganduɗa ko hande min mawninatno anniversaire mbo Ibou Yero Sira Ndiaye Ba nalanke amen ɗum woni weltare amen mawde noon hande artiste uji ɗi notima hono ɓe ganduɗa mbaɗanoma invité mais parrain ji amen yo invité d'honneur aji foof garino yo ɓe ganduɗa ko fans ji e nalanke o Ibou Yero Sira Ndiaye Ba e malgré noon grève auto ji ɗi vraiment min ji yimɓe garɓe ɗum noon woni weltare mawde amen saabu ko woni minen fanare nde ko yomin mbaɗ feere nalanke o ande ɓuure andu mbo anda boom saabu hande nalanke Ibou Ndiaye Ba ko nalanke international mbo andaɗo kala o yahi Gambie o yahi un peu partout he sous région o mais aussi Sénégal hay goto humpaka ɗum nden simin gari min mbaɗa anniversaire mum ko pour ɓurde ɗum mawnin tan te ko ɗum woni fandare ɓurɗo tow he mbomin dañani manam nalanke amen Ibou Yero Sira Ndiaye Ba exactement ɗum noon d' abord ko ɓuuri hen d' abord premier min jetta no fewi omo ganduɗa woni Amadou Diallo fondateur par ce que kala ko jiiɗa ko he go in fuɗɗorta te kala ko jiiɗa lekki so mawni ko idi foof ko gawanoki te nden Amadou Diallo fondateur kam ɗum addi inde fondateur nde d' ailleurs kam idi wonde président hen te kam idi dañ miijo gonɗon ɗum tagui guili nden e joni noon yimɓeɓe hen liggo kala président jippiɗo goɗɗo ƴeeŋa te jippiɗo ɓurata yiide sah fedde nde ɗum woni ko hawni ko he fedde yiɓɓe Ndiaye Ba par ce que hande a yiyat président jippine goɗɗo ƴetta kono ko kam ɓurata daro wallude on président mo ganduɗa kam darna nden yidde nde mbiyetede he fedde nde ina woodi te koko gonɗi kadi ɗum taki noon fedde yiɓɓe Ndiaye Ba to dow tan fayi ɗum minen en jakori no fewi no wona seeɗa te Ibou Ndiaye hay hoore mum o haalin fedde nde ala ko waɗanani ɗum hay auto sodani ɗum e gueɗe kewɗe ganduɗa hande fedde nde mbaɗi en nden eɗen dañi ɗaminare mawde dal fedde nde kam ma naw nalanke to min jiiɗi manam mbo wawa yaha mbo yalta Sénégal mbo yaha caggal leydi ko wayno France walla lesɗele goɗɗe ha ɓe ɓuura andu tigui hombo woni Ibou Ndiaye Ba gonga Elimane mais andi ñañoru kam sa laari leƴƴi kewɗi dañi ñañoru hay serraɓe jogui ñañoru mais ñañoru fulɓe haaɓoɓe noon ko ndu sertundu e ñañoji goɗɗi e hay sa laari sa e Fulakundaɓe ɓe jogui ñañoji mais enen ñañoji men noon woodi koɗi goni tigui woodi koɗi manam ko kettoɗa ko noon weliri ina serti e ñañoji goɗɗi ɗum tagui eɗen mbawi wiide sa originalité o na wawi taw koye fulɓe haaɓoɓe immori ɗum taki enen ñañoji men machallah ina weeli heɗade te saɗa hetto ɗum kadi a yiɗata accu hande yeru mo mbiɗanmi o rek waɗi séréer goto mo ganduɗa mo jeeyano he les invités d'honneur mo ganduɗa ko docteur Macoumba Diouf hefluno ɗum ɗo nde o ƴetti konngol ko ɗum o adi haalde o wi Ibou Ndiaye simbo yima o wawa jaggude hoore mum te ko séréer mbo wiye Ablaye Sène nde ɗum tan firtata ko watte ko he nder pulago ko fulɓe haaɓoɓe kollirta ko ɗum ala mbo in welani he aduna he ala mbo in welani hel leñol gotol añani pullo te d' ailleurs sa leƴƴi goɗɗi foof ko ñemtinat ko fulɓe nden ko joguiɗen ko machallah yon moftu ko dañi fayida ko dañi valeur woni hen desnanmi fedde nde dal ko yoɓe ɓuur jaggu ɓe ganda hande ko ɗum woni gonga hekoɓe goni ko hande nalanke o so yiiɗi o wawine so tawi o wallaka o yettotako to fayi to nden fedde nde yoɓe tinno ɓe ballotira ɓe nanggotira ɓe ganda noon objectif o ko goto ɓe ganda kadi ko takiɓe ko rendu ko goto woni Ibou Ndiaye to takiɓe ko rendu kadi ko gotum woni pulaku ngu nden goto kala so gumi ɗum jaggi ɗum tan pulaku ngu ma fa yesso nalanke o ma fa yesso te nomin ballirta Ibou Ndiaye ko noon kadi woɗɓe ballirta nalankoɓe woɗɓe nden ɗum foof ko bénéfice fulɓe haaɓoɓe mais ko bénéfice oki pulagu e nalankegu pular e ɗum taki goto kala yo jaggu hen hay onon journaliste uji ɗi on jaggat hen te oɗon hen jaggi kadi saabu kala ko watte ɗo onon piilata e nawonin an yiyeɗo kala e nder réseaux sociaux ji ɗi mais un peu partout aussi dans les réseaux internet to onon nawata ɗum toon te nden goto kala so waɗi banggue mum tan ma en keeb ko jiɗɗen ko